Yamdi 17 to jeere Tillen e nder legal Medina dow e Dakar hiri kono lumo ina wuri ha joni. Penda Sar debbo bodejo yaro e duubi 50 nena dari e yeso yeyowo cewdi ne soda o woni koye heblade korka. Ko ponnomi sodde fo mi soodi ko ponnomi hay sone muusi ene seeri soode tan koko ñamete tan eyyi ko yimɓe min coodi min hitande no waɗirte no fo waɗama kono noon yoɓe bandiraɓe ɓe gussani yimɓeɓe doole potani. Sera Don e nder magasin mawɗo wiyeteɗo grossiste Mariama ina tawa wona sodde ñameje addimu ko yeyde mbusuji plastique nde wonno o ala kalis timmuɗo o wawa tawa sodde e keewal. Mi sodude par kilo taw par mi heɓal saako taw mi yalno ɗoytide taw pere si Allah ari mi soda noon par saako. Kilo no foti? Kilo ni ko 600 woɓɓe ɓe no yeeya 500 ka pakkato ko moƴƴa ko kono ko gaaɓe yeeya 600 hayano ari ɓaawo ɗo hewta ɗum yeehi ha woni 600 kilo goto maaro ndino si wiyete no seeri diwlin kadi usti. Lewru jeetato buru yawtudu ndu woni lebbi ɗiɗi caggal gargol laamu Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko cogguli maaro nebam sukara e mburu ustanoma kono ɗum rewaka no haniri ni e biyol Alpha jeeyowo mawɗo to jeere Tillen. Oui, mais andi parfois kadi ɓe ko usti gon ko maaroji tawta hoore ma wona maaro parfumé tawi ko maaro parfumé sohloɗa mom hani ko wonno ɗon 23 500 24 mi wonɗa sudde andi ɗum changani bon fewni ɗon ni nebam komi sakkidi ɗum dande ko 21 500 wona yeyde waso goto litre awa bon mais yiyadema 1300 1400 wadde ustima seeɗa pas tellement ko noon tan hay aɗan kadi ko noon. Gila ustugol ngol yamira haydara waylaki so diwi coggu mburu ko heddi ko e gueɗe guura ina beydo kala saha. Hawra koye korka kodi jamano joni welani hande ko memɗa fof ne seeri ko memɗa fof ko jaranno hande nogas wiyete ko capanɗe ko jaranno hande bujjo wiyete ko sappo ko jaranno hande kone seeri tan hande mo jiiɗa fof nana yaa tan ne yiilo ne anga marché o ne seeri enen ñaago Allah noon no hunde no ardi fof ko noon tan yarte haade yimɓe no guuri tan ñaaman kadi sen dañi yiɗa tan ko yo marchandise o usti eyyi kadi jurmotiren e koye meɗen kalden e koye men jurmotiren e koye men ko ɗum tan min ñaagui. Ko boyani Ousmane Sonko horejo jagorɓe be holliti wonde ustugol didobol coggalidi ma wat tengol lawol maɓe mbat feere ɗum rewe. Fadima Sy, Dakar, RFI. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal kharim, bëggeel mu ngi fu ne, jàmm feesal feexal ngelaw li, Ramadan weeru alxuraan dama koy yëg sama biir xol dooleel sama biir man suma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya Habib Ramadan Ramadan laytaka dawmal kharri li nga may def yëg naa ko sama xol saa yu fi jaare yokku dund